Et j'ai eu à parler du cas spécifique de la commune urbaine de Sikasso, notamment par rapport à la gestion de Garval de Sikasso, hein, qui est dirigée par des Peuls et dont la collaboration est vraiment bonne. Hein, donc, dire qu'à Sikasso, quand même, nous sommes en bons termes avec l'association et la commune urbaine a toujours été impliquée et associée dans toutes les initiatives. Au nom du maire, je demande à l'association des amis de la culture peul de rester dans leur dynamique. Parce que c'est au profit d'abord des Peuls, mais au profit de l'ensemble des Maliens. Golle ɗe mi yii ɗe mbaɗi no fotiri. E taweede mbele huunde kasi waawa waɗde no fotiri, ko ma mahdi lesdi tawa maho faa wooɗa, na ɓeen mbiya faa feewa. E oon sifa noon eɗen tawa faa jooni, e kanko Sidibé, Mobbo Kilela won nguurundi, ɓeen mbiya ɗum soubassement mo yoppani men ɗo. Soubassement lobbo sanne. Woni mooɓondiral yimɓe e laawol jokkere enɗam. E pullo walaa heen, bamaranke walaa heen, booboojo walaa heen, senefoojo walaa heen, dogonoojo walaa heen, garɗo nooti fof, kanko ndin nguurundi o yoppi ɗo. E oon sabaabu noon hannde en njii ngal ɗo mooɓondiral, ngal nootike e innde maggal. Ɗum woni go'o. Aywa, ɗimmel ngel huunde fof kasi ko ana feewne, ana foti rewa laawol ngol foti rewde ngol. E taweede Tabital Pulaagu ko waalde fulɓe hannde nde mbaawɗen wiyde nehneere. Kayre tan haani nehde yimɓe ɓe. E oon sifa eɗen tawa kasi faa jooni nde won loowdi, woni ko mbiyeten statut, nde won kadi règlement intérieur, woni ko wiyetee kawre nder nderiije. En njii kulle ɗe ka hannde no ɗe ɓenniri ni, yoni jaati waalde Tabital Pulaagu haani joɗɗinirde mooɓondiral kuuɓtidingal, woni ɓe kasi ana mbiya ɗum congrès. Aywa, mooɓondiral kuuɓtidingal baɗngal hannde ngal, e weltaare tan ngal wonani kam, e taweede ngal waɗi no ngal foti waɗirde. Ɗum ka yo welo welo mawɗo, welo welo o noon sabaabu makko yo ɓooyɗo e taweede hono no kaalirnoɗen. E Mamadou Amar Ba, noddaandu honi jogiɗaa fewde ɓiɓɓe fulɓe aduna o fof? Ndaaren hebloɗen. Hebloɗen ni woni formation. Hebloroɗen hoɗum? Ɗemɗe keddiiɗe en njanngiiɗe, en waawiiɗe. Eɗen njogii 1000 neɗɗo hannde baawɗo jannginde ɗe. Haɗata en njokkan yahde duɗe ngenndi, woni ko mbiyeten école nationale publique. Kono ko njannguɗen toon ko, naftorɗen ɗum e nder biruuji, wata naftorɗen ɗum e hakkunde men. Ƴeemen, piren kulle ɗe fof, ngartiren ɗe e fulfulde, mbaawen anndinde yimɓe ɓe sarɗiyaŋaaji ɗi. Ko ɗi mbii, leydi men waɗ constitution, ginol golle ngenndi. Mbele hannde fulɓe ana njogii anniya jooɗaade winndita ɗum fof e fulfulde nanndiraande e nder Mali ɗo, faa ɓii pullo fof waawa faamde geɗal mum e nder leydi ngenndi ndi, e na e nder ngenndi Mali ndi? Go'o, ɗimmel ngel, fota njejjiten nde e leydi njeeɗe. Leydi ndi kasi kayri jeyi men. Njokken e laamu ngu, mais hono neɗɗo jokkirta e laamu o anndaa sariya mum, duroowo anndaa sariya mum. E coodoowo ne yeeya anndaa sariya mum. Ɓennoowo ne yaha e nokkuuji anndaa sariya mum. A anndaa so a jaggaama, botte a waɗi e nde huunde nde wooɗaa, hoko poɗɗaa jukkeede, woni ko mbiyeten infraction, holko ɗum kaanɗaa yoɓde, ɗum e hono mumen. Mo anndaa ɗum o, enen kaani anndinde joomum e taweede en yimɓe heewɓe, en sariiɓe, en saakiiɓe, en njogiima waalde nde mbiɗen nehneere foti, enen ne naftoroɗen nehneere nde. Ana foti noon kasi yimɓe ɓe mbaawa hebleede e mbaadi waawde nannude yimɓe ɓe haalaaji ɗi, fadi njettorooɓe e njuɓɓudi, wonaa tan neɗɗo ana jooɗo bala, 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 batte o suɓaama tan o baawɗo haala. Ɓe mbii kala ko neɗɗo ana waɗa ana jogii laabi mum, woni ko mbiyeten déontologie. Ana foti yimɓe ɓe kebla e mbaadi e ndiin, fa ɓe mbaawa yettinde yimɓe ɓe, fa jooni ko mbiyeten e yimɓe ɓe mbaawa faamde sariyaaji, ɓe ngannda kulle ɗe no ɗe njooɗori, fa moni fof kasi ɓeydo yidde ko mum ko woni ko, sabi kulle ɗe fof so tawi anndataɗe ko e ɗemɗe janane, toon tan paamataɗe, ɗen ɓurata mawninde. Ko maa ko a yiyata ɗum, a nanata ɗum heen, a faamata ɗum heen. Wadde to paamata ɗum, to njiyata ɗum, to nanata ɗum to, ko toon tan woni to njahata. Awa ɗum noon ka noddaangam ka, ko yo en mbaɗ feere. Kulle ɗe kala ko njannguɗen e France, arabe, anglais, e tawe Tabital Pulaagu e hoore maggal ngal winndereyankeewal. France, anglais, arabe, portugais, kala ɗemɗe winndereyankooje woni international, ɗe mbaawɗen janngude. Ana wooɗi sanne, kono mbaɗen feere fof ngartiren ɗe e ko men ko. Bon, miɗe jewta télévision moɗon o, miɗe jewta pulaaku fof. So mi wii pulaaku, no mbirimi ley salni, pulaaku wona pullo tan. Jiɗɗo pulaaku, omo ni Tabital Pulaaku. Donc, min mo jewtami tafon, Ɗum woni Allah hinno yaafo Mbobo Kilila. So a yii ko ɓe ngatta jooni ko fuu, kanko fuɗɗi, kanko aawi, kanko remi, jooni minen kettata. Kono hoolaare ko mo fawi dow amen ko, on hoolaare min njiɗi tabito. Allah walli min ɗum ley duuɓi nayi ɗi, won ko ɓe ngolli, won ko min keɓe gollude ɗum. Ka jooni, so hoolaare nde wari dow amen, min tinnoto, so Allah jaɓi, ko min ngaɗa e ko fuu, min ngaɗa faa wooɗa, faa Tabital Pulaaku yaha yeeso. On manama gollude duuɓi 4 ɓettiɗi. Won dabareeji ɗi eeƴiɗon e duuɓi 4 garooji jonɗi ne? Dabareeji duuɓi 4 ɗi, so wonaa yimɓe nanngondira, so wonaa min ƴeewa to min mboofi to, min ƴeewa no ɗum dartirto. Min kalda, min kawra, hakkille amen laato gooto. Tawe ko min ngatta fuu, min jotto, min kalda tafo. So min nanngondiri, so Allah jaɓi ko min njiɗi fuu, ɗum waɗa. Docteur, kanko e ley duuɓi 4 ɗi laamiɗa e ƴaɓɓaade, won hoɗum mbawɗa sifanaade men ngo seyo? Ngolluɗa ko kemɗa e seyo banngal ardaade Tabital Pulaaku région Sikasso. So a wii a ardike fuu, a tawan won yimɓe ngonɓe caggal ma. So neɗɗo walaa caggal ma, walaa ko mbaawɗa waɗde. Min ka ko sewo am, ɗum woni hono yimɓe birooɓe. Mo yimɓe biro no ɓe gollirta ni. Hoolaare ko woni hakkunde amen. Parce que min mi waɗa coordonné tan. So won gollooɓe jaati jaati o, ɗum woni membre bureau ɓe. Donc, faa jooni miɗo barkina ɓe. Miɗo yiɗi ɗum hono no ɓe golliri ni. Janngo, faɓi janngo, ɓe gollira ni, so Allah jaɓi. Docteur, kanko gondal hakkunde Tabital Pulaaku e leñi keddiiɗi, hono woni? Hakkunde Tabital Pulaaku kañum e goɗɗi. Aɗa anndi, tiiɗal waɗaama, surtout les régions Mopti to, centre to. Donc, déplacé en keewi ga. Minen min ngaɗay hono différence hakkunde hono déplacé en fulɓe na déplacé en haaɓe. Fuu déplacé en centre non, fuu déplacé en Mopti non. Donc, miɗen gollida e fuu. Parce que min fuu min gootu. Hono déplacé en fulɓe ngara ga, déplacé en haaɓe ngara ga, wonaa ko ɓe njiɗi. Minen ko ɓe njiɗi, tawe baasi o ñifa, ɓe fuu ɓe mbirfo, ɓe njaha cuɗto no ngorɗen ni, ko ɓelti laato non. Salamu aleykum. En mbaali ƴeewa ñallu e jam. Bon, ko hawri en ɗo hannde, bureau Tabital Pulaaku Sikasso ana waylitee hannde. Ɓe neli e Galbal Ñamana, ɓe mbi bureau, ɓe njiɗi galbal, ɓe njiɗi bureau o ana waylitee, dañan garɗo. Bon, ɓe neli e waalde amen minen nde du, Kuy Komani woni président mayre. Ka Pulaaku o, min woni président mum. Bon, ɓe neli, ɓe mbi ɓe njiɗi nelaaɗo mum jeeɗo. Min gooto o laati nelaaɗo Tabital Pulaaku, imminde hono immo galbal ngal immina neɗɗo warde. Min ɗiɗon kaanno warde, gooto heɓaali warde. Bon, laati min woni keyaaɗo Tabital, keyaaɗo Galbal Ñamana. Min woni keyaaɗo waalde amen Komante Napo nde du. Min woni keyaaɗo muuɗum. Ay, Laamɗo waɗi min ngari nootaade. Min ngari nootaade, ɓe ndokkaama, min ngaddanii ɓe 20,000. Min ngaddanii ɓe 20,000, mballude maɓɓe. Min ngari nootaade. Ɗum woni ko waddi min ɗo hannde. Kawri. Hono njiiruɗon golle o e ley golleeji maɓɓe ɗi? Ley golle maɓɓe ɗi, mi seymi e majji, ene moƴƴi jaati. Sadi so a wari, ɓe nelani maama, ɓe ngari, on tawi suudu baaba fof ne hawri, fiyo daande wootere, on ngari ɓeyde maɓɓe. Ɗum satti welde min sanne. Sadi min tawi ɓe fof ɓe yaha gooto, ɓe baaba gooto. Minen ɗum min ngari min ɓeyde maɓɓe. Min ngollidi golle o. Ɗum weli min sanne. No njiirumi ɓe ni, golle o gasi sanne. Ɓe tinno faa hannde ɓe nanngondira, ɓe njokkondira, mballondira en fof, suudu baaba yaara yeeso. Ayi. Aya, Boori, alhamdulillahi rabbil alamina. En njetti Allah e nulaaɗo muɗum. So tawi région ji keddiiɗi ɗi fof ngaɗi no Sigaso waɗi hannde ni, Tabital Pulaaku Mali leltoɗaano. Gilla nde min ngaroto, jaɓɓagol maɓɓe e darnde maɓɓe e no min ngorri, min mbeltanike ɓe. No bureau o waɗira faa joƴƴinira e wattaaɓe le bureau ɓe, miɗen anndi ɓe, ɓe mbaawi. Et puis ko ɓe ngolli ɓettaade, ko ɓe ngaɗi rapport ɗo, so min njii, ko min nani e noppi amen, minen min njiilike de, min ngaɗi leyɗe adunaaru Allah ɗe fof. Ka vraiment ko Sigaso waɗi hannde ɗum, ana heewa yitere, ana heƴa. Min keɓi ko min konda, min keɓi ɗo min njottinira. Sabi ɓe ngaɗi ko organisé, golle o yuɓɓike, désordre fuu waɗaali. Ko heewda e pulaaku. Ko pulaaku waɗi fof ko ɓuri heewde ana waɗa désordre. Mais hannde désordre wala, yimɓe fof paamondiri, kawri, ngolliri noon. Wallahi miɗen mbeltani Sigaso. Mi ronku fof ko mi haala, yimɓe ɗe heewi haala ka, hannde kam mi deƴƴinike de, ana ɓe waawataake. Bisimilla, Madame Cissé Asmaou Bari. Tabital Pulaaku national, international. Pulaaku aduna o fof. Aɗa jogii message fewde maɓɓe, hono noddaandu fewde maɓɓe? Miɗo jogii noddaandu ya, ko mi yettinira ɓiɓɓe fulɓe. Sani tabite ɗe, ni mandat majje hiɓɓi, ni ɗe keyɗintinaaka. Ɗum waddoto masiiba hakkunde ɓiɓɓe fulɓe yo goho. Tabital fuu ngal, so a wii international, tabite hannde international tati tan ngoni e règle. Ngal Mali, ngal Burkina, e ngal Mauritanie. Keddiiɗe ɗe fuu ngalaa e règle hannde. Tant que so ɗen keyɗintinaaka, ɓe njoƴƴini bureau ji kesi. Tabital international waawa joƴƴinde. Ngal international du hannde mandat mum waati de. Ka ngal international waawa joƴƴintineede, heyɗintineede tant que ɗe keddiiɗe ɗen keyɗintinaaka. Leyɗe 27 woni e tabital hannde. Leyɗe 27 ɗe, so wiyaama leyɗe tati tan ngoni e normal. Tabital Pulaaku international waawi joƴƴinde, sabi gonɗe e ko sariyaaji ɗi mbi, hono tabite pulaaku gonɗe national ɗe, ngonoto e jour, kañum en ndentoto so cuɓo hooreejo Tabital Pulaaku international. E so tawi ɗen ɗe ngalaa e jour hannde, est-ce que ɓe mbaawi, miɗen mbaawi joƴƴinde Tabital Pulaaku international? Min mbaawataa joƴƴinde. Ɗen hannde problème muɗum e sugla mum woni e amen, faa minen jaati min anndaa no min ngarta. So a walaa e mandat, walaa ko mbaawɗaa waɗde. Mais Tabital Pulaaku Sigaso waɗiri hannde ni, so ɓe ngarti ngal national, Mali kay hannde ana e jour. Wakkati fuu nde haalaa du kañum haaldeten. Sani en ngari hannde en ƴeewi no Tabital Pulaaku Sigaso. Keñe ɓe, gilla ñande ɓe noddi kam. Tawi ñande mum Tunisie ngonnonoomi. Ko ngartirmi iwde Tunisie jaati heɓaali yontere tafon hannde. Ɓura yontere ko ngartirmi hannde. Sani wiyaama a wartiri yontere, a nanngi laawol a wari. Aɗa anndi yiɗde pulaaku de e yiɗde tawtireede e banndiraaɓe mum. Et puis fulɓe noddata kam so miɗo selli, miɗo dari e koyɗe an ɗe mi ronka jaabaade. To ɓe noddi kam fuu, sani fii fulɓe, wonaa hono waɗooɓe yarooɓe ƴiiƴam fulɓe ɓee de, il faut que yimɓe laɓɓina ɗoon to. Yarooɓe ƴiiƴam fulɓe woni heɓe, mbiyooɓe ngaɗi association ji mballude fulɓe. Tawa so keɓi kaalis o fof e njiibaaji mumen ngatta to de mbitta. Tawa ngollira e innde fulɓe, so kaalis o heɓaama, kamɓe njeyi. Min njaɓataa ɗum kasin. Jooni honno Sigaso waɗi ni? Sigaso noddi kam, mi nootike ɓe hannde dow innde pulaaku fuu. Ɓe ngolliri. Ko heɓaa fuu e tabital waɗetee. E ko ɓe ngolli ko nanmi ɗum en nama. Sani kasi ɓe immike gollude. Ko Allah waawni so bureau amen mo international waɗaama renouvelé, so mi tawaama heen de, so mi tawtiraama e maɓɓe, ko min mbaawi wallude Sigaso fuu, so no njiimi geɗe ɓe ngaɗi hannde ɗe, min mballan ɓe. Parce que ɓe dariiɓe, ɓe golluɓe, ɓe njiɗɓe pulaaku. Bureau o no joƴƴinira ni, si fuu tawaama hannde e bureau o. Hollude yimɓe tan, tabital wonaa fulɓe tan njeyi. Mais yimɓe fuu, enen pulaaki, en kolli, en mbi enen njeyi tabital. Enen cosi tabital, mais wonaa enen tan cosi. So a ƴeewi fuɗɗuɓe hannde tabital, winnduɓe fay dewte meɗen ɗe, e hannde sariyaaji meɗen ɗi, feccere maɓɓe fuu seɓɓe. Temoore Culante, Allah yurmo mum yaafo, Adama Sama Seyku en, kañum en ngaɗi ɗum. Mais en mbii fulɓe e yiɗɓe pulaaku, ko darnunoo tabital wonaa goɗɗum. Ɗemngal ngal fati majja. Culture fina tawa men o fati majja. Ɗum woni no tabital. Tabital darnanaaka no fa haɓo daro wiya ɓami ɓe waɗi ni haɓo waɗaama. Ɗum walaano e tabital. Mais yimɓe paamaali. Ka so haɓo waɗi, minen ko tabital ko min mbaawi, min immoto, min daro, min cura, min mocca. Ɗum woni golle amen ley heen. Hannde so min mbii min immoto, min njaha min piire, min ngaɗa ni, wonaa golle tabital. Mais pulaaku o faamaali. Ana mbiya maani en tappaama ɗo, ɓe ngaɗaama ni, tabital waɗaali ni, tabital wonaa golle mum. Il faut que pulaaku faama ɗum. Ka min jottako ɓe jiiɗi homo fana waɗa ko wawi. Abou Sow jooɗaki, Maître Assane Bari jooɗaki, Asmaou Bari jooɗaki, e woɓɓe, e woɓɓe. Mi wawa limtude ana heewi. Hono hakke ko min mbawi wadde ɗum min ngaɗa. Ka wona golle tabital, il faut que pulaaku faama ɗon. Par ce que pulaaku ana ronki famde nde nokkure. Ɗum waɗi, mi waɗa profité micro maɗa on, mi haalna pulaaku, mi yettina ɓe nelal ngal, ɗum woni ko woni toon. So joni noon ko waɗa fu miɗen mbawi. Hande a yi tabital pulaaku ngal Sénégal, ɗo, Sigaso. Haɓuji gaɗɗi, ɗo million hani yoɓede, 20,000 yoɓama. Hoɗum waɗi ɗum? Wona ɓe golli, ɗo 1110 hani yoɓede, ɓe joɓi 5000. Tabital golli Sigaso. Donc, région ji keddiɗi miɗen noddi ɓe, hamɓe du ɓe darna tabite maɓɓe, ɓe ngaɗa keyɗintina bureau ji maɓɓe, ɓe ngaɗa no haniri waɗirede. Ɓe ɓama, so ɓe tawi ɓe paama, ɓe nodda Sigaso, ɓe ɓama expérience e muɗum. Ni min golliri tafo. Bureau cercle meɗen Sigaso, duuɓi muɗum 4 woni ko hiɓɓi joni. Nden no hiɓɓingol duuɓi 4 ɗi, e ley ko min ngaɗi jate batu cercle ŋaji ɗi nodda tafo. Batuji tati min ngaɗi. So min kawri e majjum, commission joɗɗina. Commission o yimɓe jeenayi. E yeli yimɓe jeenayi ɓe, yimɓe tato ngoni hen bureau hiɓɓe ɓe. Jeegom ɓe fu ngalano e bureau kiɗɗo. Ɓen ɓama. Ko ɓe ɓama ko ni min golliri e ley commission o. Min jeehi galbal nayi, galbal baali, e luumo, e gaar, e zawiya, e walde meɗen moodi baaɓe qur'anankoɓe, e fonctionnaire e meɗen waɗɓe retraite. Ɓe fuu min jotti ɗum ɗen, so min kolli wiide heɓe fuu bureau o mandat mum hiɓɓi, ana haani heyɗintinede. Heɓe fuu kañum en jiidata, so ƴeewa heƴaaɓe muɗum, hamɓe waɗeede e bureau keyɗintinteɗo jooni o. Neno ɗum commission o golle. Heɓe fuu du kañum en jiidi, so ƴeewi heƴaaɓe muɗum, so itti, hamɓe laatade e bureau o. E, sen paami jooni ka ɗum waɗi fuu e dow kawral. Fuu e dow kawral. Nenno ko ɗum waɗi ko, so bureau o min keɓi joƴƴinde. Ko min joƴƴini ko ɗum min noddi ɓe caatiti. O itte ɗo, waɗe ɗo, o waɗe ɗo, o waɗe ɗo. Ɗum hono foto ngoni e bureau o? Bureau o jooni jooni o. Jate amen minen so min mboofaali, yimɓe deɓe kañum e jeenayi. Ngoni e bureau. Ngoni e bureau. An e darnde hen e ndari? Min waɗa secrétaire général tabital pulaaku cercle Sigaso e bureau keyɗintinaɗo jooni o. Kono woni mandat secrétaire général? E secrétaire général woni kumaniɗo kibaru walde nde fuu. Kala ko warata e walde nde, so yawti to président to, kañum humani ɗum fuu. Ngaɗe ni, gollire ni, njaare ni, ngaɗire ni fuu, ɗum woni secrétaire général, kumaniɗo banngal ɗum fuu. Kananke kiɗɗo o keyɗintin on joɗɗinen ɗo. Alhaji Docteur Bokary Kampo, hoolaare nde wonno e makko nde, miɗen keddi yidde, miɗen kondi e hoolaade mo golleɗi o golli ɗi. Kanko min ɓamti woni président amen jooni du, e ley mandat garo jooni duuɓi 4 ɗi. Ayyo. Ko mbawmi filnade on e alhaali jonde hannde nde Sigaso ɗo. Ko ardi fof tafo mbiɗa salmina on onon. An Boori Diallo kañum e Idrissa Sankare. Ƴuwde mum Bamako faa ɗo waɗa tawtoreede amen ɗo enna e dow wallude men e golle amen, on min mbeltike sanne, onon e Tiyabo. Jokkiti heen kasen, directeur moɗon e hooreeɓe moɗon les Pinal TV, miɗen jowta ɓe fof. Miɗen du'ono to Pinal TV, yo Laamɗo hokku ɗum no yaara yeeso, faa yetto e gollooɓe ley toon ɓe ɓe inndaaka, faa yetto ko wayno hono Bocar Allah e Demba en, kañum e Grand Cidre Mali Alhaji Dikko, ɓe fof miɗa salmina ɓe, ɓe mi anndaa ɓe du fof miɗa salmina. Bisimilla mon sanne sanne, par ce que ɗum woni arande, arande tafam, par ce que ko nanɗa nde wiiɗa yimɓe ngari mballe huunde fof, ɓe mbaawa warde ɓe, hono watta so ɓe nana. Ɗum yo cameraman en kañum e micro, Pinal to, Pinal TV. Ɓe salmina ɓe sanne saf. So ɗum ɓenni, eɗen ngarta e ley bureau Sigaso. Wiide ñalawma ñalluɗo hannde o woni go'o am min ka e hawrude e jonde Sigaso. Faamiri ni? Donc, caggal ɗum, nenno min, miɗen ngara batu, ɓe noddi men, ɓe mbi ɓe kalfini men kabaru no Sigaso, e hoorejo tabital pulaaku muɗum heyɗinte, par ce que mandat o to hiɓɓi. Faami? Min jooɗike batu, wiyama commission itte, commission ittaɗo o, kanko e Mabou Guiri Diallo, kañum e Hamma Sidibé, ɓi Amadou Kilila o, kamɓe itta. Ko ɓe itta e ley majjum ko, laato ɓe cuɓi mbawɓe gollidde e maɓɓe, miɗo ley maɓɓe ɓen ɗon, min yimɓe jeenayo. E ley majjum, min immi, min njehi e ley nokkuuje, sabi fecci Sigaso fof, galbal baali, galbal nayi, gaar, luumo manngo. Sigaso timmi. Noon min pecciri. Hoɓɓe fof faa to mum min njehi. Min mbi kañum en jaati yiidata, itta yimɓe muɗum, bureau ana wara heyɗintinde. Homo fof kamɓe jaati joddoto to ɓe mbata wiide ɓe ittile yimɓe maɓɓe. Galbal Baali noon min ngaɗi, noon min ngaɗi Galbal Nayi, noon min ngaɗi Gaar, noon min ngaɗi Lummango. Kamɓe ndokkata yimɓe. Kamɓe jaati ittata yimɓe maɓɓe. Wona minen njahata wiya ngokke min ɓe, ngokke min ɓe de. Min njaha e ley gollirde maɓɓe. Hay maani onon, ndaare yimɓe mooɗon, keƴaaɓe mooɗon. Ɓe kooli ɗon. Miɗen kaaja heen binno bindi français tawi ana joomum ana yiya. Miɗen kaaja heen taweteeɗo ana waawi heɓude tan wara boto. Sukaaɓe tawi celluɓe, mbawɓe golle o. Nden noon homo fuu ɗum waɗi noon. Hokki, itti heƴaaɓe muɗum. Min njehi e zawiyaaji, min njehi e ley waalde moodibaaɓe ana ɗo. Fuu min njehi e mum. Faɓɓiniki sanne. Amadou Ba, golle mon o ka yuɓɓike. Sabi kawruɗo e oɗo golle hannde fof yetti golle moɗon o sanne. Jooni on ndokkaama duuɓi 4. Won fuu hono ko miiliɗon, ko eeƴiɗon e hakkillaaji moɗon, ko anniɗon waɗde e ley duuɓi 4 ko mbawɗon fillanaade leñol ngol? E ley duuɓi 4 ko min eeƴi waɗde ana heewi. Ko min mbaawi waɗde heen fof min ngaɗa ley mandat amen o. Mais ko min mbaawa e waɗde heen du fof annda anniya amen ka ana ley. Fay so min kewtay. A faamiri ni? Ndenno e ley hono ɗo bureau kiɗɗo o joƴƴini ɗo, ɗo min ɓantata. Ɗo min ɓantata. Ila ɗo faa duuɓi 4 kiɓɓa, kala ko min mbaawi heen gollude fof, waran jantine yimɓe so ɓe nguurna juuti. Inchallah, so Allah jaɓi. Aywa, ɗum ɗo wonno ko min keɓaninno on Sigaso e banngal joƴƴiningol bureau, ɗum woni Tabital Pulaaku Cercle Sigaso. En njii caggal duuɓi 4 garooji ɗi, bureau goɗɗo kadi, inchallah. On njaaraama, banndiraaɓe. Ɓiɓɓe fulɓe, fullaaɓe barke, wonɓe funnaange e hirnaange, saahali ɓaleeri, wonɓe e nder leydi e caggal leydi, aynaaɓe e remooɓe, janngooɓe e jannginooɓe, julankooɓe e fonctionnaire uji, debbo e gorko, suka e mawɗo. Fof ngummiima, ndarii mbele Pinal TV no wooda. Wadde sahaa yontii nde Pinal TV wii mon, ɓiɓɓe fulɓe, yontaaɓe leñol, yeeɓooɓe ayaawo Pinal TV, on njaaraama. Sabu tinnaare mon, aadaaji men e fina tawa men ƴellitiima. Pinal TV wii on njaaraama. Pinal TV, daroggal pulaaku. La septième édition, dénommée la Nuit de la philanthropie, est une cérémonie de récompense des acteurs qui se sont illustrés par des actions humanitaires. La soirée, qui s'est tenue le samedi 13 novembre 2021 à l'hôtel Olympe de Bamako, avait pour thème Sourions à la vie. L'association Philanthropie, depuis sa création, a toujours œuvré dans l'accompagnement et le soutien des personnes vivant avec le handicap qui ont besoin d'aide financière pour leur prise en charge en soins de santé. Le thème retenu pour la présente édition cadre parfaitement avec les idéaux de ladite association, qui s'est fixé aussi pour but de soutenir toutes les actions qui œuvrent dans l'accompagnement et dans l'intervention chirurgicale des enfants souffrant de la maladie du bec de lièvre. Cette aventure, nous l'avions commencée en 2013. C'était au lendemain de la crise multidimensionnelle que notre pays venait d'être confronté. Crise tant institutionnelle que sécuritaire. Mon équipe et moi, à l'époque, nous produisions une émission de variété. Nous nous sommes dit qu'il faille trouver une solution à tous ces problèmes sociaux. Mais comment faire ? Il fallait mettre en place une émission qui puisse mobiliser des fonds de façon locale pour des personnes en situation de vulnérabilité. Mais cette année, quand j'ai découvert l'association Sourire Ensemble, j'ai dit à mon équipe, voilà des associations qu'il faille aider. Mais comment faire pour les aider, puisque nous-mêmes, Nous ne sommes pas une institution financière, nous ne sommes pas la Banque mondiale. Il fallait trouver un cadre, et c'est ce cadre-là que nous avons mis en place ce soir. Mesdames et messieurs, je suis un ministre comblé qui constate jour après jour de voir toutes ces associations et tous ces humanitaires œuvrer sur le terrain autour des actions aussi nobles que aider les couches vulnérables, soutenir la veuve et l'orphelin, assister la personne âgée pour qu'elle se sente moins seule. Aussi, comment ne pas venir témoigner toute notre gratitude à l'égard de cette association que j'ai dénommée Philanthropie et tous ses partenaires pour les efforts qu'ils consentent au quotidien pour améliorer le sort des plus démunis. Je vais solliciter quelques minutes d'attention pour vous parler de l'historique de Sénou, objet du présent trophée. En effet, c'est en un jour du 5 septembre 2017 qu'à la faveur de distribution de céréales ordonnée par l'imam Dicko, Ahmed Samba, au niveau du site de Faladje Galbal, que nous avons été effroyablement surpris de voir comment les personnes cohabitaient avec les animaux et les ordures. C'est ainsi que nous avons demandé aux organisateurs présents à l'époque sur le site, à savoir Madame Adam Dicko de l'AGICAD et Jimmy Kanté, de nous permettre d'offrir un lieu plus confortable pour permettre à nos populations de vivre plus dignement. C'est ainsi que le champ de 5 hectares a été mis à la disposition de nos parents, de nos compatriotes déplacés. 127 au départ, aujourd'hui ils sont à 1337 personnes sur le site des 5 hectares. Et Dieu merci, sur ce site, ils bénéficient de l'eau potable, ils bénéficient de latrines, ils bénéficient d'électricité, ils bénéficient de salles de classe pour les enfants, ils bénéficient d'aires de jeu et de salles de lecture ainsi que de dispensaires. Dieu merci. Et tout ça grâce aux généreux donateurs. Et par rapport à ce trophée que je dédie à tous les enfants du Mali, surtout les enfants vulnérables, les enfants en situation difficile. Et je remercie vraiment mon ministère, mon directeur qui est près de moi ici, et ma famille, tous les acteurs de la promotion et de la protection des droits de l'enfant. Et je remercie l'association Philanthropie qui, depuis 2013, nous accompagne. Et je pense que si ce n'était pas la première ou la deuxième édition, nous l'avons fait ensemble au niveau du Grand Hôtel. Ça m'est resté en souvenir. Cette nuit sera consacrée à l'amour, à la lutte contre l'exclusion et à la récompense des acteurs humanitaires. Ce qui est encore impressionnant est que l'entièreté des recettes sera versée à l'association Sourire Ensemble pour opérer une dizaine d'enfants victimes de la maladie du bec de lièvre. Comment ne pas être présent à de telles cérémonies ? Mesdames et messieurs, je vous exhorte à faire davantage, de donner, de faire don de soi, en contribuant chacun à sa manière pour que l'association puisse atteindre ses objectifs. Alors nous sommes tous interpellés à quelque niveau que soit. En retour, les autorités de la mairie de la commune 5, par ma voix, s'engagent à ne ménager aucun effort pour soutenir et accompagner partout où besoin sera et en toutes circonstances la cause de l'association. Cette septième édition avait non seulement pour but de récolter des fonds pour la prise en charge de nombreuses interventions de ceux qui souffrent de cette maladie, mais aussi de procéder à une remise de trophées aux nombreux actionnaires œuvrant dans le domaine humanitaire résidant au Mali. Parmi ces grands hommes du pays figure le général Ismaïla Cissé, qui a reçu le prix du philanthrope de l'année grâce à ses nombreux efforts qu'il a consentis au nom des déplacés du centre du Mali. Comme vous le savez, nous sommes à la clôture de la 26e édition du mois de la solidarité. Et c'est en cette occasion que l'association Philanthropie a bien voulu me décerner un trophée, le trophée de la solidarité, à cause du geste que nous avons pu faire en relogeant certains de nos déplacés dans un champ que j'ai mis à leur disposition à Sénou. Et c'est en cette occasion que je suis venu pour recevoir ce trophée. Un très grand plaisir de recevoir ce trophée que j'estime être bien mérité. Et un trophée que j'ai dédié à notre association, Tabital Pulaaku, que je dédie à tous les camarades qui sont en train de se battre pour le retour de la paix et de la concorde nationale, pour le retour de vivre ensemble. Et ensuite, témoigner et remercier de tous les généreux donateurs qui ont fait de leur mieux pour que le site qui a été mis à la disposition des déplacés, ils puissent vivre, ils puissent vivre là-bas dans un minimum de confort. Parce que comme vous le savez, ils étaient dans des conditions déplorables au niveau du site de Faladje Galbal. Et c'est quand nous avons vu cette scène effroyable que nous avons décidé de les sortir de ce Galbal là où ils cohabitaient avec les animaux et avec les ordures pour les réinstaller à Sénou dans un minimum de confort. Donc c'est un grand plaisir d'être là ce soir et je profite de l'occasion pour remercier tout le monde, à commencer par les donateurs, ensuite par l'association Philanthropie qui a bien voulu me décerner à ma modeste personne ce trophée et j'espère bien pouvoir le mériter et garder ce mérite en faisant d'autres actions en direction de nos déplacés. Aujourd'hui, nous sommes là pour accompagner notre papa, le général Ila Cissé, pour la cérémonie de récompense de tout ce qu'il a fait pour les déplacés. Parce que vous n'êtes pas sans savoir que le général s'est donné corps et âme pour aider nos parents qui étaient obligés de fuir, de quitter leur village d'origine et se retrouver à Bamako, loin à des kilomètres près. Et aujourd'hui, alhamdulillah, il les a hébergés, il les a soutenus et il y a une reconnaissance faite par le ministère de la Santé, je crois très bien, et pour le remercier, le féliciter d'avoir soutenu ses parents. Je pense que ça doit continuer parce que c'est salutaire. Ça peut motiver les autres à le faire. Et si le général et autres se sont donnés pour aider nos parents qui ont fui les exactions et que rien n'est fait de leur vivant, attendre jusqu'à après leur mort pour venir dire que oui, le général avait fait telle ou telle chose, ça peut démoraliser et décourager les autres. Mais si on voit qu'il y a des reconnaissances et des récompenses, les autres pourront faire en sorte qu'ils dépassent le général ou au moins qu'ils l'atteignent. Je pense que ceux qui ont les moyens doivent vraiment tout mettre en œuvre pour aider nos parents qui ont tout perdu. Parce qu'ils doivent comprendre que ça peut arriver à leurs parents, à leur famille et à eux-mêmes. La guerre, personne ne la souhaite, mais ça peut arriver à tout le monde. Qu'Allah nous préserve et nous devons nous impliquer davantage pour réconcilier les gens, réconcilier les cœurs et investir nos moyens pour pousser les uns et les autres à ne pas adhérer aux causes djihadistes et consorts. Moi, je pense que c'est salutaire et qu'ils doivent le faire, ils doivent le comprendre. Oui, je suis Kadri Yaya. Je suis venu du Cameroun pour participer à cette soirée organisée en l'honneur de mon ami et frère, le général Ismaïla Cissé. Disons que quand on connaît quels sont les efforts qu'il a faits pour tout ce qui s'est passé au Mali, tous les événements tristes qu'il y a eu au Mali, les efforts qu'il a faits pour encadrer les populations déguerpies, et cetera, et cetera, c'est vraiment quelqu'un qui reconnaît ce qu'il a fait, ça nous a vraiment touchés. C'est pour la raison pour laquelle on a fait des milliers de kilomètres pour venir le soutenir. Donc ça prouve qu'au Mali, il y a des gens qui quand même observent les efforts qu'il a faits et qui sont d'utilité non seulement pour sa communauté, mais pour tout le Mali. Je pense que ça peut servir d'exemple pour permettre aux gens de vivre vraiment entre eux en paix. Au cours de la soirée, des trophées ont été décernés à feu général Amadou Toumani Touré, ancien président de la République du Mali, et à feu Soumaïla Cissé, tous arrachés à notre affection. C'est un énorme plaisir pour moi et ma famille de venir répondre aujourd'hui au nom de feu général Amadou Toumani Touré et de remercier l'association Philanthrope pour ce grand geste aux mémoires du général Amadou Toumani Touré. Merci. Représentant et héritier de feu Soumaïla Cissé. Au nom de la famille, je remercie et je félicite l'association pour ce geste honorable et honorifique. Je vous remercie. La soirée a été aussi marquée par la collecte de dons grâce aux généreux donateurs et agrémentée par de la bonne musique et de l'humour. Rendez-vous avec les artistes Safi Diabaté et Alima Togola. Avec l'association Philanthropie, chacun est récompensé en guise de ses efforts et nous sourions tous à la vie.